neere waalo neere e ballago Buubu Jiboore e Ali Alpha ko mawno hoore tekki rondaki mbandu Belel Jammi woni hirnange worgo Belel Sawatali ko hirnange rewo Cecila heedi funnange rewo Muti Adda woni funnange worgo Jammi Mbayɓe e Ganki Jama Soyno Dumbal Lewi gajoɓe casguel julliɓe e koylon ɗiɗon Samba Miñum Rus ko mawdu beeli lade suudu bawi sabbuno ngakoje Kofel Samba Bari faram farde mbabba faramal jololi faram babaɓe faram sowaɓe faram sisiɓe faram jalluɓe e faram modi jugue Pogel jaɓuli woni cukkel jappe cofol e mangol bolumbo e fala Allah jogo e jiba olol e balamaji koku mawde toksuru waltunde meyi baydi ali moƴƴo inde e huseru cofol hoore fonde ngaɓorgal e birel lawɓe ballel e balla dote gasi kuuse gasti hoore ƴiwi Samba Kudi mangol e juurere caka e berlal ngel berla belal bammi waltunde e falo Allah laano cuurki e caltol juude e jarangel nere ballago dinguirma mi yejjitta dingiral Ganki Jama dingiral mangal e dingiral fooli nere walo ceerno Luuti Jeyla ko waliyo Allah ceniɗo diine ceerno Amadou Kadiata leeli koto puuri e weedu jeeri nere ballago ko Wuuro Seremɓe on jinanimi ceerno Demba Sylla Seydi Cimbo ko ɗo woni nere ballago Buubu Jiboore yaali lade suudu bawi sabbude ngakoje guindi Ba Dawuda Mbaye Mamadou Salif on kinnama on kofnama